nyalaɗe tati ko walla nyalaɗe nayi artinoɗe mi wolwino haala ko larani do'a. Mi wino mon yo mi tammi wolwugo dow do'a. To do'a ɗo ɗum hunde on nde hertanaga be yimɓe jogɓe diina. Ko mi yiɗi wigo kam goɗɗo jogɗo diina waɗan do'a ka jaɓantake, e goɗɗo bo mo jogay diina bo waɗan do'a e do'a mai ka jaɓane. E ko sendiri ɓe ɗiɗi ɗo, ko sendiri ɓe kam ɗum hunde woore on. A tawan goɗɗo feere ɗon kanko o jogɗo diina, amma kanko yo o andi hoore maako, o andi moye o woni, o andi hoore maako boɗɗum masin. A tawan goɗɗo feere bo kanko bo o jogɗo diina, amma o andana hoore maako fu. Oɗo dogga tan banni, o andana hoore maako, oɗo tokkita tan ko himɓeji fu waɗi. O dañama ɓe indi mo, ɓe hokki mo inde, ɓe hokki mo diina, ɓe hokki mo culture. O wi kanjum mai ɗo ni mai tan kanko o jogi. O heɓai ha o mauna, o yotta ko o yotti fu bo o heftata. O heɓai o wurtini, o heɓai o sendiri hoore maako be moggal ngal o finoy nder muɗum. To goɗɗo banniɗo a tawa kanko no waɗi fu wato mai ɗo sanan ha do'a maako jaɓa. Foti yakeji feere do'a maako jaɓan no ɓeyata ɗo randomly, ati jaɓan par hasard. Yande feere o faggita o waɗa hunde ko larani bana do'a mai ɗo, sai nde jaɓa, o waɗa randomly, nde jaɓa amma o anda ko waɗi nde jaɓi. Doni do'aji be accident, ɓe wiyata do'a mai ɗo ka jaɓa, do'a on o waɗiri ka accidentellement. Donc ka waroy on tan o waɗiri ka do'a mai ɗo ka laaɓoy, amma na kanko na be anniya mako on o waɗiri do'a laaɓka mai. Donc kanjum mai waɗi do'aji, kanjum mai waɗata tawata ko himɓeji feere ɗon yake feere do'a maɓɓe jaɓa, yake feere himɓe do'a maɓɓe jaɓata. Ko waɗi ɗo ngam yo do'a mai je o waɗi o jaɓanama ɗo, na ɗum hunde on kanko mai ɗo o haɓɓi anniya on. Hunde mai ɗo ɗum par hasard non tan, se o hefti waɗu no o waɗirta do'a laaɓka mai. Ɗum hasardji non, randomly on, kanjum on hunde mai tokkata. To jotta kam to en yiɗi heɓa en waɗa kujeji heɓa do'a meɗen jaɓane na nde weti fu ɗon, hunde mai ɗo yiɗi en lorta en famta hoore meɗen, sendira hoore meɗen be mobgal ngal en wondi, be mobgal himɓe ɓe en wondi. Ayi kala goto nder maɓɓe fu kañum fu a tawan ɓurna himɓe jiɗɓe en wondi fu, goto nder maɓɓe fu kañum fu o wudini hunde hertanande e muɗum, e hositi no ɓeyata ɗo, hositi metalawol ko walla identité mobgal ngal ɓe woni nder muɗum jogitri, identité muɗum jogitri. Donc kañum wala identité muɗum personnel, ɗo hosiri yode identité himɓeji moɓɗe himɓeji ɓe wonditi. Ban jotta en wiya julɓe, to an a yahi a lara no a dañama nder julɓe, to a hosa mobgal a hosa identité ji julɓe, kala ko julɓeji mobgal julɓe wi fu a jogitira hunde ɗo mai ɗo, a jogitira aade mai ɗo. To a jogutugo ma aade banni mai ɗo bo waɗata mbaran identité maɗa, mbaran yo an personnalité, identité maɗa personnel warta yo an a wala. Ko mi nufata exemple mai ɗo foti yo a ɗana a waɗa koyɗol koyɗol mai ɗo yo koyɗol mai ɗo yo ni koyɗol mai ɗo hunde on ni hunde hulni mako, walla koyɗol bongol. A yaha wi'a goɗɗo feere nder goto nder moɗon, goɗɗo go wara hollama tan da ko diina ka wi dow koyɗol go. To wi'ugo mako go goɗɗo wiyama kanko wajama, o wiyama waɗu hunde ɗo no ɓe jangu ayatul kursi, walla jangu ni kay, walla an a nangata a ɗana, walla a waɗata nafilaji a ɗana. Donc an kam hunde kam koyɗol go bo ngol lora fayin ngol ɗo wara, goɗɗo go bo wiyama banni ha a mbara koyɗol go. Donc ko saldorima famugo ha totton ɗo, a saldorima famugo ɗo ɗum hunde on ɗum no ɓeyata ɗo, ɗum hunde on, walla ko ma foti ɗum ancêtre en ko walla ɗum subconscience maɗa on ɗo wi'e hunde feere. To a sali jaɓugo ko subconscience ma mai ɗo wiyama ɗo, a wi'an a waɗan a moccan ayatul kursi heɓa farta hunde ma ɗum ginnawol on, tawi ma yimɓe feere wiyata bana ha meɗen wiya ɗum ginnawol on. To subconscience ma hulnima, to koyɗol ma hultori, koyɗol ma ngol hulni masin ɗo,
an se himɓe je a yecca goɗɗo ɗo goɗɗo wiyama yo a koydol kullungol banniɗo na ɗum ginnawol on don jotta ka sai a mocce sai a jangane ayatul kursi to a waɗi banni go alors que ɗum koydol kullungol koydol ngo hulnimago ɗum wagginare feere on subconscience ma ɗo yecca ma ɗum hunde feere on tammi waɗugo ma on hunde subconscience ma ɗo yecca nde hunde may ɗo danger hunde may ɗo nde ɓuri sembe ɗo kanjum on waɗi hunde may ɗo yo nde ɗo hulnama aɗo laara bana nde hulni ha ɓuri sembe ɗo to a waɗi banni go a faddake kala ko ndey fu to hunde hulnima ana wiya a jangara ayatul kursi a wiya nini a moccan cuudu a wiya yo tata a ɗafta ɗume on a lincita hoore ma ɓe a fama ko waɗi on aɗa hoyɗa banni ɗo banni may to tokkitin ɗo ha a mbara yo identité maɗa personnel a warta yo so hunde je yeccete no haala ko tammi warugo go acca sam koyɗi may banni ɗo acca sam e foti bo koyɗi feere ɗon belɗi kanji may bo ɗi ɗo wara banni may fayin koyɗi belɗi go bo yo pat ɗum kujeji jogugo ma moggal identité ji himɓeji moggal himɓeji go waɗata yo haɗa ma yo famugo ko subconscient ma ko walla ko ancêtre ma ɗo yecce ɗo haɗete ngam yo ana jogi kan kala ko mojo fu ɗo dañidama ɓe waɗ moƴƴere feere kala ko mojo fu ɗo mari moƴƴere personnel je goɗɗo feere yo fotay mara to moƴƴere mamay ɗo on a famata ko yiɗama ɗo fodde ko ha maya ɗo a fama ɗume on woni yo don ɗume on woni yo gift ɗume on woni yo moƴƴere nde an bo a moƴƴama ha nder duniya sendirma be himɓe feere amma to a wi aɗo joɗi nder moggal himɓeji aɗo joɗi an aɗo moggal himɓeji on identité moggal himɓeji on a jogi kala moƴƴere ma personnel fu a mbara ɗum a heɓa a wara a jogita moƴƴe amma moƴƴe moggalji himɓeji ɓe a wondi to banni man waɗata himɓeji yo acca himɓeji yo perdata yo hoore muɗum warta yo anda hoore muɗum nga to a andi banni ɗo kam to a hefti a faami kujeji banni ɗo to a faami yo woodi no subconscience maɗa ɗo wiye ko yiɗi wiigo ma on a fuɗɗi aɗo heɗita hunde may ɗo aɗo heɗita ɗo nden a faman kala ko duniyaru kala ko hoore ma kala ko tammi waɗugo do'a ma ɗo kala ko a yiɗi fu tammi waɗanego nga a faman exemple may ɗo miɗo mandi yake min ɗon no famdi ɗo min ɗo mari no oncle ji amin feere ha nder famille ji amin ɗo oncle amin may ɗo ɓe ɗo himɓeji ɗon no wiya kanko yo siri maako kanko yo oɗo jogi siriji maako yo ko a ƴoni inde maako oɗo dayi oɗon bana ha Afrique central RCA ɓe wiyata ɗo to a woli inde maako foti o nane oɗon ha leddi Afrique central ɓe ɗon no wiya banni oncle himɓeji ɗon no wiya banni e noyi himɓeji jogitiri bo no ɗon no wiya banni ɗo himɓeji jogitiri bo himɓeji ɗo jogitiri bana kanko ɗum siri on waɗi oɗo wiya banni ayi himɓeji ba ɗo jogitiri bana ɗum siri on waɗi kanko oɗo andi hoore maako ɗo donc amma to en laari hunde may ɗo yo en tawa yo na ɗum siri sam hunde may ɗo ɗum don on o hokkama ɗum gifte on o hokkama kanko o foti o faama ɗum gifte on ɗum don on o hokkama ko walla ɗum moƴƴere on o hokkama on o heɗiti moƴƴere ma o wartiri yo o hoosi oɗo hutindira moƴƴere may oɗo mari yo jotta irin bana ɓe wiyama yo kanko to a woli inde ma ko foti o yiyama to foti to a yi a waɗama hunde hallunde foti o yiyama enen fu en ɗo foti en waɗa banni may ɗo enen fu en ɗo foti en waɗa banni may ɗo to en acci yo to en hefti ko na accugo dina mi ngam accugo dina himɓeji feere fotay amma ko aɗon nder dina ɗo sai a anda yo hoore maɗa a anda hunde on nde moƴƴere nde a mari a forsa a tata a jaɓa kala ko ɗumeji hunde nde waɗi ma fu ana wiya horan a yiɗi fassiroɓe mobgal moɗon fassiranama hunde ma nde waɗi mon ɗo fu ngam kala goto nder meɗen fu DNA muɗum ɗo sendiri be ɗiɗaɓo donc kala ko mojo nder meɗen fu ɗo kanko moƴƴere muɗum ɗo sendiri o fota o tafsiranama yo o fota o tafsiranama yo ko ɗo sala nder ngendam mako to a jaɓi o tafsirinama ko ɗo sala nder ngendam mako foti o wurtine yo o sendire be hoore maɗa o sendire be subconscience maɗa donc bana tafsiru bana kujeji koyɗi ɗo a tawan himɓeji ni wagare ɓe wiyama yo himɓeji ha nder bana surtout ma jogɓe dinaji ni wagare ɓe wiyama himɓe no ɓe wiyata ɗo koyɗol ina o annabo en kam ɗum koyɗol gonga amma koyɗol himɓe feere kam ɗum kujeji on laaɓay sam to wala koyɗol annabojo wala koyɗol kala goto nder meɗen ɗo fu koyɗi ɗo pat ɗum mode de communication hakkunde maɗa be hoore hakkunde ma ɓallel maɗa be no ɓe wiyata ɗo yonki maɗa kanjum man woni subconscience to a heɓi a faami be koyɗi ɗo ɗin to a heɓi a joɗi kala nde woni fu a heɓi a faami hoore maɗo a fama ɗume ɗo dogga nder koyɗi ɗo aɗo famana
a fama ɗume ɗo dogga nder koyɗi. nanon ma sam nanon ma sam nanon ma sam ko to a fuɗɗi to a yetti famugo hoore maɗa, to a ekkitinama, to a ekkiti famugo hoore maɗa ɗon, ɓurnan a ɓurtan ma woldugo be koyɗi ɗo. A foti ko hunde ɗo interaction maɗa be himɓeji je on wondi fu hollete yo ɗum communication on. A foti a fama yo, a foti a fassarna yo ɗume on nufama. Ban jotta a wurti hande a yahi banni hunde feere, a fotta be goɗɗo feere wabno no o meɗaka yigo tam, imma goɗɗo may ɗo imma hunde feere waɗa, imma oɗo mettinama ɓernde ha ɓura sembe, nde on yiɗi pat kanko o mettinte ɓernde ha ɓuri sembe, ko ma nde on yiɗi pat o senete ha ɓuri sembe. ɗo may pat ɗum message ji on, ɗum ɗereji on, ɗo ɗereji on ɗi yiɗama an a janga a fama. To a famai hoore ma a famata ko ɗumeji on ɗumeji on ɗi nufanama banni. Donc interaction maɗa be himɓe, interaction maɗa be dabbaji, interaction maɗa kala ko woni nder environnement ji a woni fu ɗum message ji on irama nder totton. To a fami hoore ma a tammi famugo interaction ji maɗo. To a fami interaction ji may bo yo an kam a wurta nder probléme ji ɗuɗɗum. ha to ma on hunde ɗo noy mi wiyata ɗo initiation. Jotta yake zaman fir'auna en ɗo ɓe wiyata no initiation, walla jaman goɗɗo ya nasta ɓe waɗa ɓe bana ha islama ɓe yawa ɓe nastinma islama ɗo. To a yiwi yande ɓe yima a nasti islama ɗo, heɓa nasti nder haalaji feere, kujeji feere kesi ɗo, banni on initiation ji bo yo ɗi larugo. To a hefti hoore ma ɗo a warti a initianama, kanji on bo a larate o waɗi yo ha nder kujeji dinaji ɗo. ɓe wiyama yo annabako yettetako, goɗɗo fotai o heɓa annaba, o fotai o warta o annabojo. Annabo en pat sina to sigi duuɓi 4 ko waɗi duuɓi 4 ɗo, ngam yo to a faman hoore maɗa to yetti bana duuɓi 50, to a yetti duuɓi 50 ɗo a faman ɗume, a faman hoore maɗa. Ngam ko yeso duuɓi 40 may fu, yeso duuɓi 40 may ɗo fu yo aɗo habre ma fu aɗo habda heɓa a fama hoore ma. To a yetti duuɓi 40 ɗo a fuɗɗata famugo moy on a woni. Kanjum a larata ha nder dinaji fu ɓe wiyama yo annabojo fu duuɓi nulal kam ɗum duuɓi 40. Ngam yake may ɗo goɗɗo may ɗo o famata yo hoore mako, o faman yo ɗume on ɗo dogga, o faman ɗume on yo bana ha men en wiya ginnawol maɗa yiɗi, ginnawol maɗa yiɗi, ginnawol maɗa yiɗa. Ginnawol maɗa yiɗi ɗo bana himɓeji feere ɗo hosiri ɗum hunde dow mere ɗo, ɗum gonga on. ɗume ginnawol maɗa yiɗi, ɗume ginnawol maɗa yiɗa ɗo ɗum kujeji bana subconscience maɗa on, bana kujeji yonki maɗa, ɗum famugo hoore maɗa on. to a yetti bana duuɓi 44 duuɓi 40 ko wa'iti ɗo, jotta kam aɗo lara kadi a lorta kadi a jotta kam a yetti a famti hoore maɗo, a jotta a lora fayin aɗo waɗa révision on. Ban jotta a jangino kujeji on a ɓaɗa non nasta examen. to a yetti a duuɓi 40 kam a yetti yo a lorta fayin aɗo waɗa révision daga duuɓi 20, daga duuɓi ma 20 ha yettugo duuɓi 40 ɗo. ɗume on ko salino ha nder yonki maɗa, ɗume on waɗino yo aɗo waɗa ko ɗume on kujeji ma interaction ji ko waɗino ha nder hakkunde maɗa be himɓeji, ɗume on waɗino ɗiɗon waɗe banni. Ban jotta to en hosi exemple bana min, to mi wi exemple bana min ko waɗi yo probléme ji, jotta to mi wi mi lorti fa mi laari retrospectively, ko mi lorta ɓawo mi lara ɗume waɗi yo interaction ji am be himɓeji bana famille ji je mi accino ha Cameroon, ko waɗi interaction ji am be maɓɓe woɗayno, ko waɗi yo jotta ban jotta parent en am ko walla be famille ji am ɗon, to ɓe larino am ni ɓe pat ils se méfie, ɓe pat ɓeɗo lara bana yo, ɓe wi'a kai ɓingel o taɓi o semtata sam, o semtata machine. Kala mo yi mo min fotti fu o meɗai yiwugo, min meɗai waɗugo interaction. Miɗo mandi oncle amin feere ummi daga Centrafrique, o meɗai yiwugo, min meɗai mo yiwugo, amma daga o yiyam bana no ginnaji amin yadai, bana mbiyatno ginnaji amin yadayno go, o yerdai yam sam. Ko waɗi bo ko waɗi on to jotta nde mi yetti duuɓi 50 nane miɗon yiya ko waɗi on himɓeji famille ji ɗo ɗum no wanyi yam banni, min miɗon yiya ɗum gayandi on. jotta nde mi yetti duuɓi ɗi mi yetti ɗo mi hiriti yo ko waɗi on yo hunde ɗo interaction ji amin may ɗo, ko waɗi on himɓeji may ɗon no waɗa banni. Ngam jotta hande mi yetti ha ko mi yetti ɗo, na yi himɓeji kala ko jotta dina ɗo wiya en yo a fotai a lara ko tammi warugo ɗo pat ɗum haalaji on yo bana wigo wala mo foti lara ko tammi warugo, way a larata ko woni ha fitir, ɗum haalaji fewre. To a de'iti a joɗi siru
a faami hoore ma tawan yo wala ko tammi waɗugo ma nder duniyaru fu a andata nde a andata ɗum. Kala ko tammi waɗugo ma fu a wagginama yeso ko hunde mai nde waɗane ko walla nde waɗe. Donc aɗeji peram walla to mi paranji am ha yeso am daga miɗon no ɓingel ɗon ɗum aɗeji on, ɗum ɓandu maɓɓe on, yonki maɓɓe on ɗo holla yo ɓingel ɗo tammi wurtugo ɗum aɗeji ɗi on woni dow muɗum. Kanjuma on yo ɗon no waɗa ɓe yo nde ɓe yiyam pat ɓeɗo jarli non noon ɗo. Kala ha nde mi nasti fu ɓeɗo jarli ɗo. Donc ɗo interprétation ji am on yottugo am duuɓi ɗi mi yetti ɗo on hirritini am yo ko waɗi jotta mi felatako ɓe ko waɗi ɓeɗon no waɗa ko ɓe réaction ji maɓɓe hunde ɗo ha ko titini am ko waɗi on walla derɗiraɓeji ko waɗi ni ko waɗi himɓeji mai ma ha yetti ha nder maɓɓe ɗo wodi himɓeji mai ɗo ha yetti nder maɓɓe ɗo meda fu yetti ha sare oncle am mi medama, ha sare peram mi medama, ha sare ko cousine medam. Ko waɗi on ɓe ɗon no waɗa banni ɗo ngam yo famugo maɓɓe yo yonki maɓɓe on holli ɓe yo ko tammi warugo yo oɗo ɗo wonan o sendiran be moɗon, o sendiran dow kujeji moɗon ji on waɗata. Ɗo ma waggo ɗo famugo. Amma to yaki mai ɗo min mi famai, kamɓe ɓe famai. To banni to kuje to a yetti duuɓi bana duuɓi 4 ko walla 4 gelle ɗo yake ma a lorta kadi a lorta fayin aɗo jangita yo ɗume on waɗi yo retrospectively, ɗume on waɗi yo ko ɗon no waɗama daga ko arti faɗata mi famugo. Ɗo mai ɗo paɗɗo yo ɗo yaaɓi dow famuki hoore maɗa. Amma to a wi a hosi mobgalji himɓeji, a tokki mobgalji himɓeji, a famata. Message ji interaction ji maɗa be duniyaru pat a tammai famugo. Banni mai bo to a tammai famugo interaction ji maɗa be duniya a famai hoore ma bo kala ko a nufi fu jaɓata. Kala ko a nufi fu ngam do'a ɗo na warugo ɓamtugo juuɗe ma ɗiɗi banni waɗani na ɗum hunde on nde a waɗata physiquement na bana na da ɓamtugo juuɗe ma ni titugo dow dule na walla waɗugo tura tigga tinde ha leddi wogga tinde muɗum ha leddi na ɗo sam woni do'a ɗo to a anduɗo do'a ɗo laɓɗum talmai ɗo yo ɗum hunde on nde a nufata ɓernde ma a wolwata a martama haji wolwugo. Jotta yo jotta mota ko bana exemple ɗo nda mota ngal miɗo wa'i ɗo, mota ngal nawgal nomi heɓiri ngal ɗo nomi sodiri ngal ɗo miɗo mandi yande feere mi laari himɓe feere ɗo wa'i nga banni ɗo ngal fottiniyam tan. Ngal fottiniyam mota mai ɗo ngal fottiniyam mi laari goɗɗo mi wala ko mi wisa mi laari goɗɗo feere ɗo sala mi laari no ngal ɗo yahira ɗo ngal fottiniyam ha ɓuri sembe mi seyi dow magal wala ko mi wi banni mai timmi ɓurai duuɓi ɗiɗi ɓawo to min bo nde mi hiriti nde mi finiti banni mi tawi miɗo wa'i mota mai ɗo on wiyete do'a. Hunde on wato mai ɗo yo hunde on nde ɓernde ma a marata mem haji a wolwa. Hunde on tan a lara hunde mai bo tata bo nafikare wona to ton mi laari hunde on nde fottiniyam mi seyi be mare mi yeli bo nde wona ɗum hunde nde ɓaditami banni mai tan timmuɗum nde waɗugo am banni mai ɗo ɓawo yottai duuɓi ɗiɗi yeso ton ɓawo to min bo miɗo wa'i dow mota mai ɗo ko ma walla kujeji ɗon ni wagare goɗɗo fotai wolwa kujeji ɗon ni wagare goɗɗo fotai wolwa ɗo on ɓe wiyata do'a na warugo ma waɗa ni sai a nanga sai a wona aɗo seni sai a wona sai binde ɗo ni ɓandu ma pat sille a wiya a do'an ma a nyami haram a wiya a do'an na banni do'a woni na banni. Kala ko en yiyata woni nder duniyaru ɗo pat sille be sofe be na sofe ɗo pat ɗum tagama ɗum nature on, ɗum kuje on naturel, ɗum wona ɗum faddatako ma ban jotta ko dabbaji ɗum fuje on naturel wala ngam wonugo ma nder kuje naturel ko ha nder ɓaw suudu aɗo joɗi ko aɗo wali nder bu'e nder sille to anniya ɗo on hunde to anniyama laaɓi ɗo hunde on kanjum ɓe wiyata ha nder ko nder dina fu ɓe wiya kuuɗe fu ɗum be anniya on. Amma bo ha ton ɓawo himɓe dina mai famai ɗo hunde on tan a lara a siya a marata haje même a waɗa hunde feere action feere hunde mai nde waɗete. To ɗo mai pat ɗo fuɗɗa yo ha andugo hoore maɗa. To a anda hoore maɗo a tammai yettugo wala ko fu a tammi waɗugo. Ɗo kam min ka ko larani am foti bo conseil ɗo ɗum conseil ɗo ban jotta ko conseil je mi hokkata ɗo ɗum général on donc ngam ɗo ko larani am vie personnel foti min kuje expérience je am ha nder duniyaru ferfere be je maɗa
do an bo jotta kam kanjo meccen ma ban jotta ko a wi aɗo mari a hoydi koyɗo lo to a wari a wi a ɓadditi am a wi heɓam waɗinama tafsiru koyɗo may ɗo mi fotai mi waɗanama tafsiru exactement ngam yo mi wima personnel expérience ji ma mi anda dow ngeda maɗa dow ko sali ha ngeda maɗa yeso ka wala ɗume probléme ji je ɗo tawma mi anda amma mi foti yo mi dirige ma mi foti mi hokkama mi hollama lawol no a yahirta a heftira ko koyɗol ma ɗo yiɗi wigo donc ɗo kala mo larata message ɗo fu na miɗo wiya ɗum yo banni on ɓe waɗirta do'a donc min kam ni on mi heftiri do'a jabirta e min bo miɗo yecca mon yo kala ko mojo ɗo je mi hefti je mi wimon jotta ɗo ɗum jam on personnel kala ko mojo bo ɗo mari expérience ji muɗum feere sendiri be expérience ji yam kañum bo to no waɗirta dow ba hunde ɗo yaaɓugo ko yaaɓi dow expérience ji maɗa may ɗo a foti a fassarna vi maɗa a foti a fassarna a hefta tafsiru ko ɗo sala nder vima ko ɗo sala nder vima ko tammi salugo nder vima e ko salino donc pass présent e hunde ɗo e future donc ko arti ko woni joni e ko tammi warugo banni to ngam majum kadi hande bo vidéo ɗo mi waɗi kadi heɓa mi finditana himɓeji meɗen mi wolla ɓe yo ko larani en wolwa ko larani du'a en anditina himɓe kadi yo ɗume on hatoye erreur ji meɗen kadi hatoye erreur ji meɗen enen himɓeji waɗoɓe du'a en nufoɓe waɗugo du'a hatoye erreur ji meɗen ko waɗi bo du'aji meɗen jabantake banno en yiɗi ko waɗi yake feere du'aji men jabane yake feere bo du'aji men ma jabantake to hande bo banni message am sey to mi meti fayin warugo kadi en ɓesda kadi ɗo ko wiyama ɗo yowa sey yeso